Assalamu alaikum, Ndiayene Pendao TV. Ndiayene Pendao TV International. Kulungo ayango. Ayango. Wonande dini l'islam meden golle mum tarikaaji men e tafsiraaji qur'ana sangu lew yurmende so ari woni korka ina wonde mogoji fuuta mogoji fulbe ha joni kadi eden dutto jiarugi badoji e der redu fuuta ine nodda ine era kaldo bandiraabe ngoni en ngoniri yo njebat yo kettoto Ndiayene Pendao TV Ndiayene Pendao TV International. Assalamu alaikum bandiraabe dole bab adam e dendangal bandiraabe ganda be do yotini eden ngurde mum en e der aduno kal do bawda wonde e kal leñol ngol bawda wonde Ndiayene Pendao TV en yilde en dabbe ma tem der mbudo e kal non khalis mbu baw nyamta kal fon khalis mbu nyamta ligido do gonda do kalis on don Ndiayene Pendao TV en dabbe ma de batta e der telemeden Ndiayene Pendao TV fodde tem der mbud leedin gonda ndi dum non kalde neddo woni en nyaaga he ndetin de wadar he ndetin jungu mudum sa deb sa gorko sa suko sa mawdo jeewen belma en baawo bamtude Ndiayene Pendao TV telemeden Ndiayene Pendao TV jeewen bamtirden dum ha tele o waaw ummaado do woni do yetin ha yawto do woni do ha aduna fo waaw dum yiti dum non dendangal bandiraade kalde baawda wonde sa bodeje sa baleje e kal liñol ngol gonda ada nyaaga de mbatta ballal ma e der Ndiayene Pendao TV fodde tem der mbud en sogla ballal ma dum non bandiraabe mbaden hen tin juudi meden enen kal jeewen dido numeroji jogot wadede e der hen kal jogir ken wadi hen mbada mbud ma e dido yitin numeroji fodde tem der mbud mbada dum e der dido numeroji telephone jogot wadede hen tin insha Allah sen dewi dum an baw bomtudi tel meden Ndiayene Pendao TV ha bawen dum hutrade dendangal jogli aduno non on jaram alla jaram on jaram on hettotobe alla jaram on jaram on yebobe al barka Allah